musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique sondaneri filtima ɓaleri buuɗali rumende fere feeñayi windere feeñjayi ɓatake bindaɗo nasande nogase go jolal hitande ujunnaje nogase nayi ɓatake men faati koye cellal ɓalli en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guine diaspora o kala moni kala ɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw min duwanimama enen kala en denti en mbi alhamdulillah en jetti allah rahman musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men buuɗali rumende e kala saha eɗen kewno ardinde kumpital seeɗa e nder yewtere men buuɗali rumende kono sahaji allah rahmanu eɗen mbawi sabbade ha takkusana ma en kettoye kumpital ngal no woruno ko ɓuuri mantinade toɓɓe ɗe tan ko leydi Mali ɗum ko caggal nde hoore jaagoɗo leydi Mali woni Sokel Kogala Mayiga yaltini konnguli mum ñande aset jawtuɗo henno caggal nde o yetti o jaari koninkoɓe leydi Mali darde mumen ha tetti wuro Kidal kono kadi o joofi peɗeli wonande laamu militaire caggal nde dirtina sungoji tijjinoɗi e nder ndeɗo henno hitande o holliti ala kala ko tini hen o wattinino ñingde gonangal e ɓoygol transition leydi Mali jeeyi sababu noon hanki o riwama e poste makko ha laaɓi kanko on gonnoɗo hoore jagorɗo leydi ndi Mali hande o Sénégal ko jogori kay yardede ataya e café Touba yogay boli Sénégal kala ko Cheikh Oumar Diagne professeur Cheikh Oumar Diagne eɗen gandi kañum woni conseiller président de la république toon to galle lamorgo to tambiɗo dosgal manggal hanke eɗen gandi woni koɗo jaydiyanke biyeteɗo Aissatou John toon to 2STV eɗen gandi waɗi namde jaabuji o holliti juma mo wino o mahat toon to pale o ha waɗi haala mawka e leydi Sénégal lebbi 6 joni o hollitiɗen golle no ɓosa no feewi addino haala mawka noon nde tawno leydi ndi ko leydi ndendandi hakkude julɓe e Isaiyankoɓe holko jeeyi sababu galle lamorgo koko renda ene waɗe juma ha juma kola hen o holliti ɗum ne ɓosa no feewi Sidi Gassama noon weddima konnguli mum artude oɗon sifa ko wala ɗum ko holliti ɓayde ɓe keeɓi kewendi to sursarɗeji leydi Sénégal wonno darde makko ko ɓooyi kala
kala kene wiye debati gorkati yo momte haala ɓaylidi ndi harmine so joomum nangama kuulal cattogal yo fawe dow muɗum o holliti ɗum kam on luwa koɓe wotoɓe ɗum noon haɗi ɓe wodde tan koɓe jooɗo toon to surseɗeji ɓayde ɓe keeɓi kewendi kala ñande ɓe jooɗi on procédure koko ummoto daraniɓe haqqi innamade ko wayno Sidi Gassama woɗɓe kala beddima hen konngudi men oɗon ñalawma hande noon ene gasat ɗum mayarde ataye no fewi no fewi buuɗal men yurmede ko fate cellal ɓalli on calminama musidɓe tedduɓe hade men yettade yewtere men cellal ɓalli eɗen garta seeɗa e ñalawma heccanki o en kaalinɗo hen neɗɗo kala mennoɗo waɗandema moƴƴere ruttu moƴƴere kono ko ɓuri heewde e rendo men kala mbaɗanda moƴƴere ruttanma ko bonande en meeɗi haalde mbiɗen sa teskima gañoma tan komo ñamminta mo jarnata en metti nande noon welani kono sa ƴeewi tan ko ɗum wooti ma ñamminani ma yarnani on gañgu wawon hakkude mon saabu on ala ko ɗamini ma ala ko ɗaminiɗa gañgu jibinta tan koto ɗaminiɗa ɗo ɗaminiɗa ɗaminiɗo e ma walla mo ɗaminiɗa a ɗaminima heeɓi bisimilla a ɗaminima heɓani ene ya ha wonta gañgu walla ni ha mbatta boninde jomum taw jomum ne waɗananoma ne ñamminma ne yarnuma walla on ɗo heedanoma walla waɗane yumma walla waɗane bamma walla waɗane goto e enɗamma walla wonɗo heedanma donc ka yiɗɗo heedanma ɗo saabu neɗɗo foof wonɗo heedani neɗɗo jomum ne heedanma e ndiyam walla e kuura walla e goɗɗum walla e lelde kono a ronki yiɗum jiiɗa koko ñaguiɗa jomum waɗani ko ten jomum ñande kala ñamminma a ñaguima waɗani tikkanamo accamo mbaɗoya goɗɗo gaño makko o e mbaɗa ɗum sihili aɗa sakta sirlu makko ɗum waɗi mbimi en mo mbaɗanta o mo ñamminta o mo jarnata o takkiɗomo mo jadata o mo jewtitta o mo cirlitta o ko o woni gañoma janggo so tawi o heɓani koye ɗebde ko walla anne a heɓani ko jiɗɗa heɓde ko ɗo henno woni ngal koddigal pongal renede ɗo woni an neɗɗo o ndentoɗa anje neɗɗo o e oɗo sifa saabu ko intérêt ma a heɓani gañamo ko intérêt ma a heɓani bonna inde makko ko intérêt ma a heɓani ƴeewoya goɗɗo aɗa fiiramo aɗa sakta sirlu makko tena yejjiti omo ñamminannoma omo yarnannoma omo waɗananma walla o waɗana yumma walla waɗana bama on ɗo heedannoma ka en grade sa yi neɗɗo mo wona neɗɗo ko o neɗɗo jejjitowo ko waɗana kala neɗɗo jejjitowo ko waɗana timmani wona neɗɗo kala ko wawi ittude doole mum waɗanma yettumo teddinmo jarmo hormomo ñande wonde sa addema ko haaju o waɗani walla o yima en waɗ o waɗani hoto nanguiroymo ko penowo woto nanguirmo wonde o yiiɗa waɗandema woto yi wonde ko jogui oto walla galle walla goɗɗum cikka o ne waali jewdi ha heewi taw ko suturaji Allah ɓooli alhamdulillah won yimɓe ɓe goodi guitta haqqille ma foof pawa e dow mabɓe cikka ɓeɗo kay ceerno guurtan ko tew tan liɗɗi tan hankkadi guertoɗe tan hankkadi allahu akbar woni yimɓe ɓe jiyata cikkata ɓe guuri tan ko dow taw ko suturo Allah alhamdulillah so jomum yalti wonno hoodere mum ne leeri ne jalbi yettude Allah ne loowe mum ko wiyete sirlu mo ganduɗa ko suturo jiiɗo kala ɗamino ñaagoɗa o ñaago jomum kadi ko joom gacce wawi wiide ala wiyamami ƴeew en ɗacci jungo Allah en ɗacci jungo Allah wiya ɗacci jungo ma tan aɗa wawi ay jomum wasa wadde mbiya o so ñagama rokkata o watta ten taw ñande hen an ɓuurimo jogade ñande hen ujunere piɓɗa nde kanko fiɓani hay temedde ɗiɗi ñande hen allahu akbar haqqille ma o ronka yiɗɗum saabu holɗum ka auguste jiiɗa tan koko jiɗɗa ko a yiyani est ce que kanko omo jogui ñande hen a wawi ɗum ya ha mbatta feldemo hen ñingamo hen ten sa yurnitima nder felore nde arta e ma ñingore nde arta e ma ya ha ɓooye mbatta hay anjemo hen mbatta hay ufnademo hen so jooɗima ɗo cuuɓa haako walla cuuɓa maaro walla ɗon jewta walla ɗon ndema walla ɗon kaala ñigonmo hen bonnon hen inde makko taw on ganda no wuurdi on ganda ko dañata on ganda ɗo tolni on ganda hol martaba makko hol diplôme makko holko waɗata e aduna haydara on ganda
hay goto meeɗa uddirandemo demal faade ɓamtare, hay goto meeɗa addandemo projet faade ɓamtare, hay goto meeɗa wiide min kay meeɗi walludema ha dañƴa ɗum faade ɓamtare. ala ko on ñigat tan oɗon pela ceerno. ko yettude Allah, neɗɗo so udditi haqqille mum tan ma Allah famminmo ko heewi, ma o faam ko heewi, ma o andu ko heewi. sa laari hoorema tigui rigui, a laari no mbaɗa, a laari no dañirta, a laari no mbasirta, a laari no gonirɗa tan ma dañ ɗo pawɗa goɗɗo o, ma dañ ɗo pawɗa goɗɗo o. ɗum ɗo ko hunde wande fayida. en keeɓi ɗo hen naɓɓatake heccenki ñande en musidɗo goto tikkanimo ha tikkere nde waɗi komat ko mawni ko mo jiidi yummay baaba. mawniraɗo kanko honni ɗum e galle makko mo hoɗi mo mahi, kanko deppisto ñammina mawniraɗo, ñammina joom suudu mum, ñammina sukaɓe mum. sen mbi noon Allah rewni koye jungo makko, neɗɗo wawi ñammineɗo kono Allah ne rewna e jungo neɗɗo jogo yimɓeɓe. on kadi ñamminorowo noon yimɓeɓe, jarnowo yimɓeɓe, baɗirowo noon o, kanko fo kadi ɓuuri wawde feeñje ko waɗata ko. o feeñata hen abadan, sabu no feeñata hen kala ñande goto mabɓe ñaguima hunde o waɗani, joomum kala samo banggue a yejjiti aɗa ñama ñande kala, aɗa yara ñande kala, aɗa ɗano, aɗa fina, aɗa hutoro foof, kono a yiyata ko joomum waɗanma ko. gandata ko waɗanno ko an ko ñande keɓɗa suuduma banggue goɗɗo, aɗa yoɓano hoorema foof, aɗa ñammina andina ganda nde ko o ko mayinoɗo, kono a wandu ɗum saabu ka auguste. joni noon mawniraɗo resi debbo goɗɗo addi waɗi ɗon e huɓere makko, o haalani te ne jogui ɓiɓɓe e debum jeewa ha heewi, ñamminta. hay so tawi remi ko dañata koko seeɗa, beele yalta galle ni ko caɗele remata, kono haaju makko ala o haalata. kanko wi dal kala ko fati gueɗe keɗadde caɗele o haalata. on joom suudu mum jibini duƴƴi e makko téléphone, wi an noon joom suudu men jibini jawdi ndi on koye ma pawmi. o wi grand jaafoɗa noon, ko an resi joom suudu maɗa, so tawi ko rafi mami safru, so tawi ko maaro mami sood, so tawi ko nebam mami sood, so tawi ko ndiyam e kuura ko hutorte mami wat, kono ko fati e inde kay ɓayde ko joom suudu maɗa waddu hen codna hoore ma jawdi. ratio galle nan ɗon, sa itti hen bisimilla, sa soodoyi an ko mbaɗirɗa bisimilla. mawnira nanguirimo ko kirɗo, saabu o nawliri o dañi hen ɓiɗɗo, on nanguirimo ko kirɗo ɗum e goɗɗo sifaji tan ɗi ganduɗa haqqille puyɗo. hankkadi ne wi kañumne ma darnu koyɗe, hayso ñamloto ma ñamlo jawdi, ñamlo maaro, ñamlo foof, waɗa inde muɗum. ñande inde nde waɗa nde, mawniraɗo o dari ene yetta, rokkuno ɗum temeɗɗi, temennayyi, temedde jeegom, ha wawi sodde maaro ɗum. o ronki yettude mo wuuri e galle mum o, mo ñamata e galle mum o, mo hoɗi o honni joom suddi makko ɗiɗo e nder galle o. o tikkani on, hayso on noddima o ƴettata, teni koye maaro ono ñamata koye galle ono waalata, koye ndiyam ono yarata, ko jeygue ono hutorto, facture garɗo kala wona kanko yoɓata, ko on yoɓata, kanko e ɓiɓɓe makko e rewɓe makko kala, te ko tikkanɗo on. holno jiiruɗon ɗum? ne heewe rendo ngo musidɓam tedduɓe. ko rendo ko yimɓe ñawɓe, ko yimɓe ñawɓe ɓe ganduɗa ene wawi taw wona ko aadeji tan, ko aadeji ñawɗi gonɗi e rendo ngo, kono neɗɗo wawade ni. neɗɗo mo Allah tagui wi kaldumi koye haqqille, rokkuma haqqille moƴƴo, neɗɗo wawade ni. jiiɗa hunde ma an ha jejjita ko poɗɗa wadde ko, jiiɗa ha tikkana neɗɗo ko jiɗɗa ko, intérêt ma ɓolo ha jaranma harminde hen joomum, te aɗa wuure joomum. jaaha ƴewya goɗɗo mbaɗa ɗum sehil, aɗa yaltina sirlu galle o, annawa caggal galle. min debbo miñamo, min demsudu mawnamo, min gallamen o, sukaɓe, jaltina sirlu galle nawa caggal galle, nawa ɗum belguel, walla nawa ɗum dinguirel, walla nawa ɗum grand place. hono oye debbo kalɗen hanki, jaltino sirlu galle nawa caggal galle. dépassement timmata,
komin mayɓe, komin dañɓe bone, komin deppisto ko yonata. Aɗa sakta sirlu galle, ko sirlu ma caktata, ko sirlu ɓiɓɓe ma caktata, ko sirlu joom galle ma caktata. mbimi ɓuri harmude e aduna kala ko yimɓe ɗiɗo, gorko caktowo sirlu galle e debbo caktowo sirlu galle. mi haalani sirlu gorko walla debbo, ko galle mbimi. galle men no woori ni, aɗa yiɗi yaroyde ata e galleji henani, jaha joɗɗa kalta sirlu galle mon no gurduɗon, no kaɓirton, no dugdirton, no ñamirton, no leldorton. galle o no wayni, joom galle o no wayni, yumma galle o no wayni, ɓiɓɓe galle ɓe jaha cakta sirlu beddoɗa caggal galle an ɓuuri harmude. o ko haram, o ko karmuɗo melew. onon ne kadi ɓe o arata omo haala ɗum ɓe gandon so yeehi onon e sirlu galle mon ko yiɗon ko kaltoyo, saabu ko naafigue, ko mortowo. on ko poɗɗo elede e rendo, saabu kala neɗɗo nattude jogade sirlu, so galle ala sirlu hurum mum yeehi. neɗɗo so ala sirlu hurum mum yeehi. Allah wi ko cuurodire mi suura mon, jogoɗe ndimagu hakkude mon. on timmani, on timmata ha aduna firto. on timmani, on timmata ha aduna firto. kala e mon laarɗo goɗɗo o, laarde ɗum yitere huncude joomum walla suutude joomum, ma on jawwodir, ma on gustodir, ma on gaybodir, ma on nattu wonde yimɓe, ma on jawwodir. saabu hollum sa laari kam yitere ustare, mi laarduma yitere ustare, gustoɗa mi usto, a teddinta kam mi teddintama, a mawninta kam mi mawnintama. en koyat eɗen e nder galle men, a mawninta kam mi mawnintama, a finata ha daƴa koyɗe yeesam calmina kam, minne mi finata hami daƴa koyɗam yeesoma mi salminma. en teddodirta, hayso koɗo ari en teddodirta. en koyat, a hoyat mi hoyat, a teddata mi teddata, a timmata mi timmata, a fewata mi fewata. teddinam mi teddinma. teddodiren e galleji he, teddodiren e ɓesguji ɗi, teddodiren, dokkodiren hurum. moni kala suura goɗɗo Allah suura en, kala ko mbawɗen jogade Allah timmina ɗum, kala ko mbawɗen wonde Allah timmina. kono ɓerɗe ne ngabbi tan dow ene paaɗi, ɓerɗe ne paaɗi, ɓerɗe ne keewi dak haasidagal, ɓerɗe ne keewi dak gañam tumaku, ɓerɗe ne keewi dak dabare ɓole. yimɓe ne dabra tan ndaran oɗo henno gorko nayejo, alet jawtuɗo henno nangade toto legal koro jimi, anda corona jimi jimani e kayitode. gorko nayejo ƴettuɗo hoore wandu, soomi e bagi danejo, nayi bammule ne ubba e hoore mayiɗo, yenade mayiɗo. renoɓe noon ne teski ha hen goto filmimo, Mali Actu holliri ɗum e jayde muɗum, kadi vidéo mi yi ɗum e ballal général Gaye. mi salminima ha toon to Italie, mi salmini joom suudu ma e ɓesgu ma kala, ko yiɗɓe mi horsinɓe, mi teddinɓe min feewi. gorko hande o mona juuɗe police, on ma waɗimo menace ma mi noddu police, sa ittani nde o fuɗɗi ittude. holɗum hoore wandu ko waɗata e yenade mayiɗo. ten sa ƴeewi hay ko ñaami ala, ƴeewa hay bolkel ngel ɓurgel, hay ko ñaami joomum ala. kala neɗɗo dabrowo ko ñamminteɗo, kala neɗɗo dabrowo ko jarnateɗo, kala neɗɗo dabrowo ko baɗanteɗo. ko ɓuri hewde majorité o joomum ala haydara, ala haydara. neɗɗo yo teddin duwaw, yo Allah suuram, yo Allah ɓamtam ɓamta ɓesgam, yo Allah yaafami, yaafo nenam, yaafo babam, yo Allah renam, reena ƴiƴamam, reena suddiɓam, reena ɓesgam, yo Allah renam, reena joom gallam, reena ɓesgam, yo Allah uddina amen demuɗe yaajede, yo Allah huɓɓu pooye amen ɗe, yo Allah ɓamtu pooye amen ɗe, yo koode amen ɗe jeyno, yo koode ɗe jeyno. alhamdulillah, ko duwaw moƴƴo, dokka exemple yeru, duwonoɗa neɗɗo guddirnowomo demal o, neɗɗo ballomo, neɗɗo tinɗomo, ñande o waɗananimo foof mbasa anjemo, mbasa eldemo, mbasa feldemo. kadi neɗɗo wawa waɗande aduna foof. aduna men ko sikkeji ɓoli, en cikkat neɗɗo ne jogui payɗe mum ko teddi, so waɗani gañen ɗum.
heddo ɗum cokkay mo kaaƴe ñamako. Yimɓe bonɓe ene nder renndo ngo. Ɗin jikkuji bonɗi noon alaa sago ɗi kaale ko ɗi bonni renndo ngo, ko ɗi comni renndo ngo. Kadi ko ɓe haallaji ɓuri wawde jaɓede par ce que kamɓe ɓuri heewde ko majorité yimɓe kaalata. ɓe ɓuri heewde, kamɓe ɓuri heewde. Ɗum tagi koɓe kaalata ko eɗen mbayni ɓuri yawde jaɓede renndo ngo, sabu kamɓe ɓuri heew. Renndo men ko liggaki ne wuure dow keece janani ko ɓuri heew. Renndo men ko liggaki ne wuure dow keeceje janani ko ɓuri heew. Ko langata e jananɓe ko ɓuri heew. Ko ŋoolti e jananɓe ko ɓuri heew. Gurdam ma fo ya wi ya langu ya ŋoolto e neɗɗo, ya wuure dow keeci neɗɗo. Nguura e keeci neɗɗo, debbo ma wuura e keeci neɗɗo, ɓiye wuura e keeci neɗɗo, yumma wuura e keeci neɗɗo, bamma. Holto yimɓe payi? Holto yimɓe payi? Aɗi e neɗɗo jogoo 50 mbaalu walla 60 nagge, o yiɗa wuurde dow goɗɗo. Jeeya neɗɗo jogii gese baɗɗe fayida, ene wawi yaltidemo ceeɗe, o yiɗa wuurde dow keeci goɗɗo. Won musidɗo goto meeɗi haalande no wi miijiti so wona kaw makko mi anda ko bam makko togo so meeɗi ñagade mo téléphone, noddimo wiyimo neldam téléphone. O wimo elle baba ga hen téléphone ga hen somi sodnima ga téléphone, on téléphone wawi sodde ñalɓe 2 walla ñale. ɗo jo ɓayde an Allah rokkuma jawdi daridi ha heewi, sa yeeyi hen ñale woore wawi sodde téléphone tan on kuppi téléphone o har minimo lawol gotol kis. Yo bolle poyɗe ko an tindintami ɗum. Yimɓe cikkata téléphone way kono sodde tanggal mantuni. Neldam téléphone téléphone heɓa ɗum ko haalis, teni haalis o ma wona heedi ujunaji 15 walla ujunaji 20. Neɗɗo itto yon joom galle dokkowo dépasse galle mum par lewru kala koko rewete bitik, nebam maaro sugar, nodda on mbiya neldam téléphone, ten téléphone jaram ujunaji 20. Holto dañon o e 20 wadde téléphone? Bolle puyɗe. Téléphone bolle puyɗe, allo ñaametake yaretake. Nodda neɗɗo responsable mbiya tinno neldam téléphone. Est ce que jomni micci ko waɗata ko? An a ala dépasse, a ala sabunde, a ala haydara. Oɗo henene jogui projet ɓurɗo mawnude e téléphone, ko projet galle o jogui, ko fawi dow makko ko e teddendi o jogui ndi e banggueji ɗi foof. Noddamo mbiyamo neldam téléphone, o itta ujunaji 20 o sooda téléphone o nelduma. Ujunaji 20 ɗe joni so tawi ana ñaguinomomom neldam ujunaji 20, mboɗiɗi wadde commerce, mi sooda guerte, mboɗo saaha guerte, mboɗo yeeya, ma waɗane gartam ɓurɗam so neldima téléphone mo ujunaji 20. Banda men aduna ko surprise aji ɓoli. Banda men aduna ko surprise aji ɓoli. Yo Allah dandu ene surprise aji bonɗi. Kalde pinɗa aɗi e wutte keso, kalde pinɗa aɗi e wutte keso baɗɗo kuluraji kewɗi yeeso ma. Haalis ko seyɗani bonɗo, bonni ko heewi. Ɓerɗe ɗe ko jarabuyaji ɓoli. Eɗen bonna diine men, eɗen bonna deye men Allah, te eɗen kolliri ken alliyankoɓe, taw ala kala ko tiiɗe e meɗen so wona hasidagal e nafigagal e bonnidde jalkidde e aybinde hutodirde, kutuya hutodirde. Ɗeɗe gueɗe kala gueɗe ɗe yimɓe poti rentade. Ɗeɗe gueɗe kalɗe pop ko ɗe ñawni rendo ngo. So en mbi hande eɗen kaala cellal ɓalli ko ɗum ɗo rafni en par ce que ɓernde so tawi hoɗi hen tan ko mette. ɗo jiiɗa kala yeeso ma ne suurka, ɗo jiiɗa kala ɗo añi o, ɗo jiiɗa kala ɗo dabra o, ɗo jiiɗa kala ɗo fewjana o, ɗo jiiɗa kala ɗo yaltina sirluji o, ɗo jiiɗa kala ɗo joñi hoore ma. An ka ñawɗo, a sellani. Kala neɗɗo gañowo neɗɗo ko ñawɗo, o sellani. Kala neɗɗo dabrowo neɗɗo ko ñawɗo, o sellani. Kala neɗɗo caktowo sirlu neɗɗo ko ñawɗo, o sellani.
kala neɗɗo caktowo sirlu galle ko ñawɗo o sellani, o sellani. kala neɗɗo baɗanteɗo mo anda ko waɗante ko o sellani, ko ñawɗo. ɓe noon ɓuuri hewde renndo ngo, wadde renndo ngo ko ñawi. so tawi sak guerte nani yertere wotere ñawde nana nder, walla wasalde wotere ñawde nana nder sak basalle, basalle fof mbattinto ko ñawde. sa nangi womre guerte a weddima e hunuko tan, so tawi won ñawde wotere woni nder, a hokkitat ɗe kanje fof de. ñawɗo goto e oɗo sifa omo ñawna galle kala, ñawɗo goto e oɗo sifa omo ñawna wuro kala, nde tawno ko rafi ɓurɗo yawde rabde. ɗum tagi rafi o raaɓi ha heewi. goto fof ronki jogade haaju mum, ronki jogade reedu mum, ronki jogade reedu joom suudu mum, ronki jogade reedu ɓiɓɓe mum, ronki jogade reedu mum, ronki jogade kadi kañumne gurdam mum, wiyani haala gurdam janaɗam goɗɗam. renndo ngo ko renndo ñawngo. safra ɗum tan ko moni kala yo andu ko waɗana. neɗɗo ɗanninima ka miñiraɗo walla ka mawniraɗo, a yeehi Europe walla Amérique walla Afrique, jomum addima namdakima ruttam billet am, namdakima yoɓam visa am ko mawne walla ko miñe, a dañi liggey on gondi, jomum puusima wallima, ene wawno nawde ɓiyum, ne wawno nawde goɗɗo, kono addi ko an, Allah walli jomum rafama, ceerno daranomo e galle makko, wallumo heptin ko waɗanma ko. kono ala, won wallaɓe ha ɗanni hande nana ndungti, on balluɗo maayi, ɓiɓɓum nana cufra haajuma ala en. aɗa jogui galleji Dakar walla Nouakchott walla Banjul walla Conakry walla Bamako walla Bissau, an haajuma ala henni, ayji rini ka ballaɗo. ten so wallanoma dañata ɗum foof, so wallanoma a dañata ɗum foof. ɓiɓɓe makko nanɗa cufra, nanɗa tampi, walla jomum maaya acca bitik ketta e bitique ko ɓuuri hewde ko jiyete e nder Afrique ɗannule ɗe. ndungtoɗa ɓiɓɓe mum ha laaɓa, ndungtoɗa galle mum ha laaɓa, ndungtoɗa suddi mum ha laaɓa, heddaɗoɗa ko beleɗa, mbiya ko an jeeyi, ndernoɗa hen mbaɗa ko jiɗɗa. totale enen kala ken yahoɓe, moni kala yo heptin ko waɗana, ruttu teddungal gila ɗo wuuri. ɗum wonde neɗɗo. hande hewɓe nanɗo karmodiri e ɓen waɗanoɓe men teddungal. neɗɗo waɗama teddungal ha moƴƴa, subaka goto konngel gotel rewa hakkude mon, karmina ɗum ha laaɓa jaaha, ndungtoɗa ɗum ha laaɓa. te kala nde joɗɗa aɗa andi jomum wannima, kono saɗa haalta tarih ma a yiiɗa haalde hay inde jomum meeɗi walludema. won yimɓe ɗe goodi hay saɗa haala walluɓe ɓe a yiiɗa haalde o balluɗoma o, saabu holɗum kon tekkodirɓe. yo Allah won ballo ceer. gañoma komo ñamminta, min wi gañoma komo jarnata, gañoma komo dokkata, kal ñaltoɗa wadde o wonti gañoma. kadi rendo men ne jogii sifa goto ɓurɗo ñawnude rendo ngo. kala kaɗa ƴetta e rendo men micco no moƴƴi, kala engagement mo aɗa ƴetta micco no moƴƴi, saabu ganda kala engagement mo ƴettuɗa kalñan ɗaccuɗa wontantuma ko bone. sa ƴetti engagement wiide min mboɗo jogo oɗo galle, no kewɗen wadde ni, ɗannoɗa tan mbawna hoorema seeɗa mbiya ɗacce ko min jogoto galle o foof, walla puɗɗoɗa wiide aɗa jogo galle o foof, miñiraɓe mawnira fof ɗacce ha laaɓa, ko an tan kadi wondi hirande, haaju mabɓe ala hen. dañƴo fof koye poos mum waɗi, dañƴo fof ko debbo mum, dañƴo fof ko caggal galle, dañƴo fof ko haaju mum. aɓene cooda mbaalon, cooda puccon, cooda bamkon, cooda goɗɗum, cooda motoje, an aɗana maaya hen, ko dañƴa fof ko hen fayi. ɓiɓɓe ma dowlata, a dowlata, joom suudu ma dowlata, par ce que ko engage mo ƴettuɗa o. ñande joƴƴinɗa pop kutuya arta e ma, ñande ƴettuɗa kala peloje garta e ma, ñande joƴƴinɗa fof peloje garta e ma. walla mbiya gorgolam kaari walla babam ka nenam kaari mi mami jogonomo ɗum, jogonoɗamo ɗum ha ɓiɓɓe makko gara mbawano koye men. ay ko jogoɗa ko ooliye o wima hankkadin an accu a teddi, ɓiɓɓam nani mbawi, saabu Allah accu tinnu. kono ala de, jomum merno deƴat tan, an kadi jokku tan, jokku dépasse ne warma, caɗele ne mbarma, jomum ne deeƴi. ay ɗum ɗo wona neɗɗako, ɗum woni rendo men.
oɗo yurmimama wallima gila haydara ala ene waɗanma lewru fo hunde walla saaha fo hunde Allah addi ɓesguma darima watti remde watti wadde hunde wiɗum accu koy an a teddi mi yaafimama accu hankadi a jarama yo Allah yo moƴƴere ay o bonnata inde jomum on kadi kalɗo jooɗi mantat alhamdulillah kaari de nde mi wawa haydara nde kaari de nde min ngala haydara nde kaari hedannomin e sukara kaari de hedannomin e maaro alhamdulillah noon hande min mbawni min ñaguima kaari min ceertema ko teddungal kono so ala ko heddi so wona kaarima hankkadi kaari ɓayɗo mbawni mboɗo ɗacca ñanden a hutotomo o ko ñaw bonɗo kadi ɓurɗo wonde renno ngo oɗo kadi ko ñaw ɓurɗo bonde ñawnuɗo renno ngo ɗum tagi noon he men banda men kala engagement mo aɗa ƴetta micce no moƴƴi est ce que ɗum aɗa wawani walla a wawana ganda kala engagement ƴettuɗa ma maya tan nde dortoɗa walla mbasa walla natta wawde sa natti wawde ɓe joñmaɗa hande no foti wawnoɓe hanki natti wawde hande e nder galleji jarani hay buɗɗiɗi jarani haydara hen ɓe ngalanima ha joni ko goɗɗo joguiɗo kadi jokti guinol galle o walla goɗɗo joktiɗo watta ko mbaɗata ko waɗa haaju mum goɗɗo an jooɗa laara sa haali we sukku holko mbannoɗa an kay ala ko mbaɗɗa balkon tan kon ñamminɗa min ko walla ko mbaɗɗa ko rendo men ko rendo ñawugo rendo ngo koko ñawi bof ɗum ɗo hen hande woni yewtere men buuɗalir men hewɓe noon jokkodiri e men ene garti to banggue affaire conseiller mataw ɓe ganda ko woni conseiller hewɓe mbiya wannam audio conseil walla rokkam ɗo conseil ala wona noon ko an andi ko jiɗɗa an andi ɗo dariɗa an andi caɗele ma an andi ko gonduɗa ngara mbiya kam mboɗo jogui caɗele naggam walla mboɗo yiɗi wadde naggam walla mboɗo jogui projet naggam walla min mboɗo jogui ɗum walla ko naggam e naggam o on saaha kalden mi haalama no wayata mi haalama conseil no wayata ɗum woni mbimi on ɗum yoɓete wona gratuit saabu hay ko kalten ɗo hen ko ɗum ɗo hen wonɗo wonanno hay million ngaji sappo neɗɗo wawa sodde ɗum kono ɓayde rendo men ne manque andude valeur so wona neɗɗo maayi walla neɗɗo natti wadde ko waɗanno ko saabu haala ko valeur ko kanŋe haala ko jaama konngol gotol ne ɓamtuma konngol gotol ne feɗɗita lawol ma ɓamtoɗa saabu neɗɗo omo jogo jawdi o uddo konngol gotol conseil goto rokkamo lawol o ɓamto hen kono noon rendo min ɓayde subaka fof ne haali tan mata ala valeur kono ala ko valeur mawɗo woni ɗo won ɗannontoɓe ɗum won yiilontoɓe ɗum won aftontoɓe ɗum won gurbitoɓe leydi sababude ɗum ɗon saabu kaalowo o kankone ko joom galle omo wawi wiide min mi suusa haalde ɗum walla mi haalta ɗum woto mi añede rendam saabu aɗa andi rendam won wurɓe ɗum walla gallamen won wurɓe ɗum goto fonide haalde kono huula hersa kono kanko o itta gacce ɗe o itta kullol ngol o haala saabu kanko hoorema komo wuuri ɗum omo wuuri ɗum goɗɗo ne wuuri ɗum goɗɗo ne wuuri ɗum ko ha lawƴen rendo men ha lawƴen rendo men ngo ɗum noon musidɓe tedduɓe ganden so tawi neɗɗo noddi gollal wi ko conseiller walla ko goɗɗum rokkiri tonggode mum wona neɗɗo heɓa tonggode tan mbaɗɗa aɗa selli jam tan min keɗoma de jokku golle ala ko on tan jiɗɗo jokkodirede o taw ko gonga e gonga wona tan messon taw ko tampinde neɗɗo ala gandon kadi whatsapp ko kerdi woni hen ko kañum nawata ɗum salminde ñande fo nde motani Allah andi ko woni e ɓerdema gasi timmi duwa tan gasi ko heddi ko Allah andi ñande fo to calminani ni c'est pas la peine motani eɗen gandodiri gasi alhamdulillah ko heddi ko gollal rendinta yimɓeɓe wona aujoji ɗi yo Allah won ballo noon yo Allah reen suura so haaji Allah rahman janngo aljuma en keɓata arde yewtere men buuɗaliru mende ene gasa noon musidɗo men Haali Abouba ma waw aroyde hen yontere fande kadi so haaji Allah rahman en keɓata aroyde yewtere buuɗa ene gasa ni ɗo ha lewru ndu maaya ha début décembre kala ene wawi taw en keɓoyta aroyde yewtere men buuɗaliru mende
kono actualité ji moɗon ma jokku ma en jewtide haali no feewi ƴeewen gueɗe ɗe no jarata inchallahu rabbi on calminama on juurama on jettama beltanama ko kalɗen to banggue conseiller kala jiɗɗo jokkodirde e men dokki tan ko numéro whatsapp o on sage so tawi en keɓodiri joomum tigui rigui dokken ɗum numéro privé o jomum waɗata ko 00 221 78 538 34 18 musidɓe tedduɓe ketkimalaki jaam yo jaam Allah o ñallanen musibam tedduɓe